En jaɓay wonde ngal dewgal no selli. Si debbo on ari porti plainte ka ñaawo julɗo on contre moodi makko, e hoore ko ɓe jombidirnoo ko ka kanisaru, ko yo portu jooni ko aaden e ɓeyngu mum woni e ñaawude. O ndaara noon ko hombo maɓɓe jogii goonga. Ko noon kadi ka yangol cergal. Si gorko on ari inni, "Ha, min mi accitii o de." Ɗon kadi e qirroto wonde hii, ɓay e qirri ko wonde dewgal ngal no moƴƴi, e qirroto kadi wonde accitugol ngol no selli. Ko noon kadi ka nanndingol. O wi o wattii mo neene makko. Ɗum ɗon ko goonɗum, si ko keefeero woni ɗum, si ko julɗo woni ɗum. Ko noon kadi ka woodugol, ila, en anndi en janngo ka ngal, taw en janngo yeeso, dammugal ko wiyetee ila, ko gorko woodugol wonde o yiɗataa ɓeyngu makko. Imma o inna lebbi 5, ma o wooda ɗum farka, o inna billahi makko, wallahi kanko o alaa haaju e sonnaajo few. Ka ndaɗɗudi ɓe walli ni, o ɓe yo haɓɓo haa satta. No waawi o haɓɓa dumunne o inna e nder lebbi 2 ma lebbi 3. Lislaam on no newnani gorko yo sanction ɓeyngu makko telen on, yo ne'iri mo telen ngon sengo ɗon e nder lebbi 4. Si ɓe faamondiraali few, mo waawi wiide, "Hee, mi yahataa ka maa ko, ta arga kay goruga few." O jokka, no gasa wonno si yahoyi seeɗa, seeɗa, seeɗa. Wonno no gasa, ka o yiititoyi, "Hee, a waray mi torike o yandi ko mi waɗi o woya feelan." Si ɗum waɗi, no gasa marsa. Ɗum ko noone e pression ko gorko waawi waɗande ɓeyngu muɗum. Si ko huloowo Allah, alana moltotooɗo yaha ɗaɓɓiroya nokku goo. Kono, wonaa e feƴƴu lebbi 4. Si timmii lebbi 4, ko imma, si tawii debbo on ɗaɓɓirii mo mbalndi, ko imma o jonnita mo haqqee makko on, si naa ɗum ko yo accutu. Ɗum wiyetee ila. Ɗum ɗo ka julɓe ɓen wo, ka heeferɓe ɓen wo, no ƴetta ko gootum. Wa wujubu nafaqati, wa wujubi nafaqati, e waɗɗagol dépense. Wano woniri noon ka l'islam, dépense sonnaajo on, ko e hoore moodi makko woni. Ko noon kadi ɓeeɗa ɓe heeferɓe, si ɓe njombindiri e laawol maɓɓe ngol, haray dépense sonnaajo on woni fawike gorko on. Wal qasmi, e senndugol ngol, si tawii kamɓe kadi hiɓe newni ƴettugol ɗiɗo, e diinaaji maɓɓe gootol no gasa no ɓe newni ƴettugol ɗiɗo, haray no waɗɗii kamɓe kadi yo ɓe senndu ñalaaɗe ɗen hakkunde rewɓe ɓen. Woni ko ñalla, ñalla ɓe waɗi maa ko balɗe, balɗe ɗiɗi. Wano waɗɗori en non enen kadi. Bi maanaa ɗo on ko tew e tew hakkunde men e maɓɓe telen ka senndugol dewgal, e ka cergal, e ka nanndingol, e ka woodugol, e ka waɗɗagol dépense, e ka senndugol ñalaaɗe. Ka woodugol ɗo, no wayi hara on tigi wonda. O fiɓoo tun o inna min, a, ɓeyngu an ɗo, en waynondiri taw. Wi dewgal ko lannan de. Hara o wondaali. Fof ko gootum. Ko o muññante ko lebbi 4. Si lebbi 4 timmi, debbo on ƴanti, ko yo hettu, si naa ɗum ko yo hetto. O wi, "Wa yahrumu alayhim min annisa'i ma yahrumu ala almuslimin." Ko noon kadi ɓee ɗoo heeferɓe, no harmi e maɓɓe sonnaaɓe go'o, ɓe tawata ka julɓe, ɓen ɗon sonnaaɓe no harmani gorko. Ɗen anndi, ka Lislaam, sonnaaɓe wa nooneeji jeɗɗi no harmi e hoore on tigi. Telen, e sonnaaɓe 14, jeɗɗo ka ɓattondiral, e wano ɓen ɗon ka muynidal, e woɓɓe goo ka esirayaagal. Ko wa non kamɓe kadi, maanaa kamɓe kadi dagaaki ka goɗɗo ƴetta banndiraawo mum, maa ƴetta neene mum, maa ƴetta ɓiɗɗo mum debbo, maa ƴetta yaaya mum, maa ƴetta neene mum to soko, maa ƴetta mo muynidi, maa ƴetta ɓeyngu ɓiɗɗo mum, maa ƴetta ɓeyngu ben mum, ila aakhiri. No anndire no enen no harmi hakkunde men, kono kadi kamɓe kadi hare sonnaaɓe no harmi hakkunde maɓɓe. Ko ɗum waɗi, si le ɓe lunndike, goɗɗo ƴetti banndiraawo mum, tawi kamɓe diina maɓɓe kan ɗon, kamɓe ɗum no newna. Si ɓe naati ka Lislaam, ɗon en sennday. Si ɓe ari ñaawugol ka meɗen, en anndi jaka ko banndiraawo makko o ƴetti, en wi'ay o, menen mi ñaawata hakkunde mon, ɗum ɗo men kontaan, ɗum na dewgal, accu ɗum. فقد جاء في القرآن الكريم إضافة المرأة إلى الكافر في قوله تعالى, gonɗi ari ka deftere men teddunde, wattugol sonnaajo on baka mo e moodi makko keefeero on, inna ko ɓeyngu makko. في قوله تعالى, ka konngol Allah toowɗo ka o wi'i, وامرأته, e debbo makko on. No ko qirritagol. حمالة الحطب, rondotooɗo leɗɗe on, hara lorɗa Nela sallallahu alaihi wasallam. Nan ɗo ko fii Abu Lahabi wona e wowle. Ɓay tun, Lislaamu inni sonnaajo makko on. Jaka Lislaamu qirritike. Jooni, si tawi a ari e tawi goɗɗo anni o terrain ma ɗo, ko min jeyi mo. O terrain ma ɗo, ko min jeyi mo. Ɗum gasata. A wattii mo, a bakii mo, ɗum woni idaafa. A bakii terrain on e makko, ma a wattidii terrain on e makko, wonde kanko jeyi. Ɗon tun ɓay Qur'aana on inni e ɓeyngu makko, debbo makko on, holli wonde Lislaam no qirri laawol ka ɓe rewi ɗon haa o woni ɓeyngu makko. Nden ɗum ɗo de, ɓe ñoomidino haa tuma Lislaam araali kara. Ko non kadi ka Allah wi, "وامرأة فرعون." E debbo Fir'awna on. Ɗon kadi o qirri, Qur'aana qirri. فأضاف المرأة إلى الكافر, o laafi, o watti debbo on e o gorko keefeero ɗo. والإضافة تقتضي زوجية صحيحة. O wi ngol wattugol ɗo, baɓindirgol ɗo, ɗum ñaawi no lanndi wonde haray ko resondirgol sellungol. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله, oɗo karamoko Lislaam o maaki, الصواب, ko hawrondiri e ko ɗaɓɓaa ɗum tigi, hawrondiri e goonga kan, أن أنكحتهم, wonde dewle maɓɓe ɗen, المحرمة, harminaaɗe, في الإسلام, ka Lislaam, حرام مطلقا, hiɗe harmi few, إذا لم يسلموا, si tawii ɓe naataali ka Lislaam, si tawii ɓe jebbilaaki. Ko ɗum waɗi, وعوقبوا عليها, ɓe lette e hoore ɗen ɗon dewle. وإن أسلموا, si tawii ɓe jebbilike, ɓe naati ka Lislaam, عفي لهم عنها, ɓe yaafete fii ɗen dewle ɗon, fii kala hari ɗe moƴƴaali. لعدم اعتقادهم تحريمها, sabu anngal fiɓugol ɓe kamɓe wonde ɗen dewle ɗon no harmi. Kamɓe ɓe konti ɗe dagi. Ɓayde ɓe konti ɗe dagi, aray ɓe yaafete, ɓe wonda e ɗum. وأما الصحة والفساد. Amma sellugol ɗe ngol. Anndi ɗan ko harmugol e dagagol, wona yowde. Surtout hakkunde harmugol e dagagol, e hakkunde sellugol e bonugol. Ka harmugol, hiɗe harmi. Few, hiɗe harmi, ɗe kontaaka dagagol ngol wa dewgal julɗo. O wi amma sellugol ngol, والفساد e bonugol ngol, o wi فالصواب ko woni, ko hawri kon kadi ɗon, أنها صحيحة wonde ɗen dewle ɗon ko ɗe selluɗe, من وجه e yeeso. Faasa ɗum ko ɗe bonɗe من وجه yeeso goo. فإن أريد بالصحة, si tawii ko faandaa wonde hinde selli kon, sellugol ngol, إباحة التصرف, ko dagagol firlitagol ngol, ani gorko o yiidugol e sonnaajo on, o nelgol mo, o wumpangol mo, o dakmito e makko, sonnaajo on dakmito e makko, o adda mo ka suudu ɓe wonda. Si tawii ko ɗum faandaa ɗo wonde hinde selli, o wi, فإنما يباح لهم بشرط الإسلام, ɗum ɗon haray ko dagantooɓe ka firlitagol ɗon, haray ko sharti l'islam, so tawii ɓe woni julɓe. وإن أريد نفوذه, si tawii ko faandaa ko siinugol dewgal ngal, وترتب أحكام الزوجية عليه, e aggagol ñaawooje resondiral ngal e hoore ngal dewgal ɗon, من حصول الحل به, wano heɓugol daganagol mo kanko gorko on, sonnaajo on, sabu ngal ɗon dewgal, للمطلق ثلاثا، من حصول الحل به للمطلق ثلاثا, heɓugol daganagol on sonnaajo accitaaɗo tati, o dagitanoo moodibbo makko accitinooɗo mo tati on, sabu ngal dewgal ngal humaangal ka heeferɓe ɓen, wa wuqu'i talaqi fi cergal e ngal dewgal ɗon, wa thubutil ihsani bihi, e tabitirgol saŋagol ngol, ɗum woni kontegol woni njombuɗo, tawa si tawi on tigi hidde yani e hoore on tigi ko wareteeɗo, ɗo fa sahihun, haray ngal dewgal ɗon hino selli, ngal selliri ngon sengo ɗon. Bi maana no mari cenɗe ɗiɗi. Sengo ngo, dagagol wona ko konti sharia. Ɗum noon, ɓen maɓɓe ɗen ɓe dagoraa ɗum sengo ɗon. Kono noon, ɓay waɗi, jooni yo wonu wasfu, yo ɓe gollir wa aadan e moodi muɗum. Ɗum ɗon haray no dagi, haray ine selli ngon sengo ɗon. Bi maana jooni, si tawi goɗɗo o acciti sonnaajo makko, mo jombi chrétien jo, o dagi ka juuɗe jomba chrétien jo, o jombi on chrétien jo, o acciti mo tati. Sonnaajo yehi chrétien jo jomboyi mo e laawol maɓɓe ton, ka ɓe humoyi ka église ton, ɓe yiidi e ndaɗɗudi. On chrétien jo ɓe haɓi, o acciti mo. O gorko julɗo jommunooɗo mo acciti mo tati, faalaama mo artirde. Faalaama ƴamtude mo kadi artam no sella. Parce que jooni konti zawj naati ngal dewgal ɗon, o dagornay mo sabu ngal dewgal ɗon. Ɗon ko telen ka o dagorangol accitinooɗo mo tati sabu ngal dewgal ɗon. O wi, wa wuqu'u talaqi fiihi. Si tawi jooni debbo chrétien jo, gorko chrétien jo no jombiri mo sifa laawi maɓɓe ɗin, sellataa ka gorko julɗo yaha jomba mo e hoore ngal dewgal ɗon, si naa on ɗon accutu. Idan nafada hukmu annikahi, yani ko wiyetee ñaawoore dewgal kon siiñike e ngal dewgal. Kono non, ko sharti yo taw hara kamɓe jombindirɓe ɓen ɗiɗo, Lislaam men on no newni wano ɓen yo jombindir. No wi'irɗen non naane, tawa naa mo Lislaam inni oo ɗoo, oo ɗoo gastaa jombude oo ɗoo few, ko harmuɗo e makko. Si tawi ko non, haray dewgal ngal haray no moƴƴi, maana dinɗe ko ɗaɓɓaa ɗon e dewgal heɓoto hakkunde maɓɓe. Ɓe yiidugol e ndaɗɗudi, dépense fannagol mo, ɗum won o sortaa ko juuɗe makko, sina hara o ya accutu mo. Ɗum ɗon fof haray o wii ɗo kanko haray ngol yeeso ɗon haray no selli. Ko non woni, puisque Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, aranooɓe naata ka Lislaam ɓen, worɓe e sonnaaɓe mum. Yi'aaka, winndaaka wonde o wi'ayno, "Awa jooni humitee dewgal hakkunde maɓɓe," puisque en anndi ɓe humirno non, kono jaahiliyankooɓe humirta non. Yi'aaka. Ko Ghilan, on ɗon ar, o wi'i Nelaaɗo, "Mi naati ka Lislaam, kono no mari rewɓe 10." Seydi Sow, miɗo mari sonnaaɓe 10. Nelaaɗo maaki, "Ikhtar minhunna arba'an wa fariq sa'irahunna." O wi, "An kadi dewgal homɓe ɗe?" O wi, "Suɓo nayo e ɓen ɗon, luttuɓe fof accutuɓe." Ay jaka, ɓen ɗon sellataa ka ɓe goɗɗo goo jomba ɓe, sinaa on o accutuɓe taw. Ko ɗum woni wa wuqu'u talaq fiihi. Yanugol cergal ngal e ngal dewgal ɗon. Tawi. Intaha, ko haala Cheikh Islam Ibn Taymiyyah kon ka lanndi. Wa min ahkami ankihatil kuffari annahum yuqirruna ala fasidiha bi shartayn. O wi no jeyaa e ñaawooje dewle heeferɓe ɓen, wonde hiɓe ñinne e hoore dewle maɓɓe bonɗe ɗen, kono non ko e hoore shartiiji ɗiɗi. Shartul awwal, idha i'taqadu sihhataha fi shar'ihi. Ko si tawi hiɓe fiɓi sellugol ɗen dewle ɗon ka shari'a maɓɓe. Kamɓe tigi ɓe wi'i ɗum ɗo, menen de, menen ni on, menen ko ni men jombirta. Wa ma la ya'taqidu la yuqarruna alayhi, li annahu laysa min dinihi. Ko tawata non, si tawi woɓɓe goo ton jombindiri ton e laawol goo, tawa ɓe fof maɓɓe no, Wonaa ni few menen diina men kan jaɓiraani. Ɗon enen kadi en jaɓantaa ɓe. Ko waɗi ɓe lunndike diina maɓɓe kan. Ko sabu diina maɓɓe kan wonuɗen e jaɓirde. Ɗi kala ko diina bonka. Si tawii hiɓe fiɓi wonde kamɓe ko nii menen men humirta dewgal, ɓe humiri non en jaɓay. Si tawii kamɓe tigi ɓe wii ɗum ɗoo menen naa dewgal ka amen, ɓe wondi non, ɗum ɗon en ñinnataa ɓe mum. الشرط الثاني, sharti ɗimmo on, أن لا يترافعوا إلينا، فإن ترافعوا لم نقرهم عليه، لقوله تعالى: وأن احكموا بينهم بما أنزل الله. Ɗoo ko mahallu khilaf, mo wonaa non hakkunde karamokooɓe ɓen. Wo kadi sanani en ñinnay ɓe hoore dewgal ngal, ko si tawii ɓe noddindiraali, ɓe waɗaali convocation, ɓe waɗiraali convocation, ɓe ari ka meɗen, yo ñaawo hakkunde maɓɓe. Si tawii ɓe ari ɓe inni, "Hee, jooni ñaawanee men si ngal dewgal no moƴƴi kaa ngal moƴƴaa." Si tawii ko ɓe ari, ko problème wonɗo hakkunde maɓɓe fii haqqeeji, naam, en ñaaway wonde ko oo ɗoo ko moodi oo ɗoo. Si tawii o ari wonti ko oo dey, ko menen jommbindirta ka église men humoy dewgal ngal. Kono alaa e dépense ɓe. Menen le ka sariya amen, gorko on dépensay ɓeyngu mum. En ñaaway ɗon wonde dépense mum. Mo waɗɗi ma dépense mum, si naa ɗum, lanɗo on no waawi taƴude ka salaire makko, jonna debbo on. Amma si ɓe ari, debbo on inni min, "Hee, min o, ko ni men jommbindiri ka église ru. Jooni non, ndaarane men si tawii ngal dewgal ɗon no moƴƴi, meɗen waawi wonde e ɗum ɗoo ka ko honno." Ɗoo, Lislaamu on ko ñaawi kon, ko ɗum ɗon e inna non ngal ɗoo dewgal ngal moƴƴaa. Lislaamu on qirraaki on e hoore ngal ɗoo, ɓay tun on pooɗondiri. Mo bee faalaaka won, o debbo faalaaka wonde e gorko, o ari o déclare ga, jooni mo faalaa ɓe set. En ñinnataa ɓe e hoore ngal dewgal ɗon, ɗum haray ko en ñaawirno Alqur'aana en ni non yo gorko e debbo yo ɓe seeɗu, yo gorko e ɓeyngu yo ɓe seeɗu, senden ɓe. Alla ko ɗum woni ko faandi ɗoo, ko si naa ɗum haray ta'aarud e tanaaqudu waɗi hakkunde haala maɓɓe. فإذا اعتقدوا صحة نكاح, si tawii ɓe fiɓi sellugol dewgal maɓɓe ngal, في شرعهم, ka sariya maɓɓe, sariya on, kono sariya maɓɓe o wiiri non, ko non ɓe waɗiri dewgal ngal. Hiɓe gomɗi, hiɓe hooli ɗum le. ولم يترافعوا إلينا, ɓe araali e ñaawo hakkunde maɓɓe, لم نتعرض لهم. En provokataa ɓe, en weeɓitaako e maɓɓe, en lanndataako ɓe ko honɗum, enen ko honno jommbirɗaa o, ko honno janngunoɗon, ko honno humuɗon ngal, ka église, ko hombo père jo, hombo wonnoo toon. En لم نتعرض لهم. En alaa ɓe weeɓitanaade few, tertata ɓe haaju maɓɓe toon. بدليل, ko dalil, أن النبي, wonde Nulaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم, أخذ الجزية من مجوس هجر. O ƴetti jizya, duuti, ma impôt, ma taxe, e ɓe majusiyankooɓe wonnooɓe Hajar. Hajar ko nokkuure e Hijaz on, nokkuure nde woni e nder Hijaz. Baalo Hijaz ngol, ande Hijaz, so a ƴettoyi Makka e Taif, a soggiri non a ari Madina, haa Yambu, haa Tabuka on, ɗum fof ko ɗum ɗon wiyetee Hijaz. Hajar non ko iwgol Madina yaarata Yambu. So wonaa mi faami ko ɗon, ɓee ɗoo ko ɗon ɓe wonnoo, ɗon woni Hajar, ɗon wonnoo galleeji maɓɓe ɗi, ɗon wonnoo ca'e maɓɓe ɗe. Ɓen non ko majusiyankooɓe. Ɓe wii majusiyankooɓe ɓen ko rewayɓe yiite. Ko yiite ngen ɓe waɗi Alla kamɓe. Ɓe inni wo Alla ko annoora, annoora on ko jalbi kon, ko ɗum woni Alla. Ko niɓɓiti kon, niwre nden, ko ɗum woni seytaane. Ɓaawo non Nelaaɗo ƴetti duuti e juuɗe ɓee ɗoo, ɓe woni ahlu jizya. ولم يعترض عليهم في أنكحتهم. O sakkaaki ɓe maa o yeddaali ɓe ka dewle maɓɓe, مع علمه, wondude e anndugol mo kanko Nelaaɗo, أنهم, no kamɓe, يستبيحون محارمهم, hiɓe daginaynoo harmuɓe maɓɓe, يستبيحون, maharima. Hiɓe dagini, ɓe daginano jombugol bandiraawo mum, ma jombugol yaaye mum, woni maharim, ɓe daginayno ɗum, ma waddugol mum zina. Himo anndi ɗum, e hoore ɗum o ƴetti e impôt on e juuɗe maɓɓe, o tertori ɓe ɗon e dewle maɓɓe ɗe, o wowlaali ɓul ma gaala. Ɗon ɗo tindini wonde himo kontuno dewle maɓɓe ɗen, hino daganiiɓe ton kamɓe on. Hiɓe waawi siiñeede hakkunde maɓɓe ton, ɓe ñinne e hoore mum. Sinaa mo innano hee, o anndi nde no ƴette jizya, nde no ƴette e yimɓe ɓe wonaa julɓe, waɗi wo hara accord woni tawa. Parce que ahlu jizya, ƴettooɓe, ƴettanteeɓe e mum o jizya, wonaa yo ɓe waɗe, wonaa yo ɓe janfo. Ko ɓe acce kadi, ɓe wona libre fii wuurugol e leydi julɓe ɓen, faggitoo kadi e leydi julɓe ɓen, golla, si ko julayaagal, si ko aynugol, si ko remugol, si ko aawugol, si ko waɗugol usine ji, si ko tafugol, si ko wifugol, no oɗi geldi o. Ɓee ɗoo ni ahlu jizya, ɓe inni ahlu zimma, ɓe inni ahlu jizya. So a yii no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ƴetti ɗum e juuɗe maɓɓe, o qirrike ɓe ɗum ɗoo, ko holli wonde nani dewle maɓɓe ɗen, himo jaɓi wonde ɗen no yo ɓe wondu e mum. Wa aslama khalqun kathirun fi zamani nabi sallallahu alaihi wasallam fa aqarrahum ala ankihatihim. Tagoore ɗuuɗunde jebbilino fewndo Nelaaɗo. Ɓe naati ka Lislaam, Nelaaɗo ñinni ɓe e dewle maɓɓe ɗen. No wiiɗen non, nanaaka non ko goɗɗo ari wi, o wi, "Mi naati ka Lislaam," lan maa ka, "Hii, yamari sonnaajo." Hii, o naati ka Lislaam, hii, o naati. A jooni a waɗa mi humma dewgal ngal hakkunde mooɗon. Wa lam yakshif an kayfiyatiha. Nelaaɗo, o wiƴƴitaaki kadi, o yaltintinni, ma o ɗaɓɓi wiƴƴitagol yaltintinna fii mbaadi no ɗen dewle humiranoo. Kashf, ko huncugol, ko ittugol huunde ka suuɗinoo, yaltintinna nde e kene. Nelaaɗo lanndaaki ene, ɗee dewle mon yewtera ko honno humirton ɗe? So yahi ka église, ma so yahi ka homoton dewle ɗen ton, honno humirton? O lanndaaki. Wa in atawna qabla aqdi nikahi, si ɓe arii ka men non adude ɓe humgol dewgal ngal, aqadnahu ala hukmi dinina, en humay dewgal ngal e ñaawoore diina men kan no wiiri non. Si tawii gorko chrétien jo e debbo chrétien jo ɓe faalama jombidire, ɓe arii ka meɗen, ɓe inni jooni men arii ɗo fii humu dewgal, meɗen faala e huma men dewgal, kono non menen ka diina amen. Nawi jooni, awa, ko enen, ko hono ton, hono gere ton, ko hono janngo ton, ko hono waɗ ton. Inen e waɗanay ɓen no ɓe waɗirta ton no. La, enen en humanay ɓe dewgal, kono humirɗen ngal feƴƴungal ɗo jooni. Ɗum woni humirten ɗum bi ijabin wa qabulin, e waɗɗingol e jaɓugol, wa waliyyin wa shahiday adlin, e yo taw waliyu debbo on no ɗon, e seedeeɓe ɗiɗo nunɗuɓe, minna hara ɓen ko e meɗen jeya. Ijab wa qabul en anndi ko ɗon ɗon ko oya wi'gol mi okkii ma, oya wi'a mi jaɓi. Ma okkee lan, oya inna mi okkii ma. Ɗon ijab e qabul on. No waawi iwde cenɗe ɗiɗi non, ijabu on no waawi iwrugol e waliyu on. Waliyu on inna an kaarijo, mi resinii ma jiwo an kaarijo dewgal sunna e farilla. Hara kanko fuɗɗi. Oya inna awa mi jaɓi, mi weltori. Ɗo ko bee o wi'a mi jaɓi, mi weltori. Ina hara dewgal ngal. Ɓay dokkal fanni okkaaɗo jaɓaali haray timmaali. No waawi hara ijabu ko iwri ko e suka on. Resinee an jiwo mon kaarijo dewgal sunna e farilla. Bappan kaari. Ɓe inna awa mi resinii ma. Ɗo hado jinaa mo inna mi jaɓi mi weltike. Ɓay ko kanko tori. Ko tawde mo jaɓi weltude ko ɗum so woni o resinee lan. Ɗo en wi'ay taw e honto waliyu debbo on. Waliyu debbo on ara. Ɗaɓɓen e meɗen seedeeɓe ɗiɗo nunɗuɓe, ɓe tawe, ko ɓuri fanɗude kon ara ɗiɗo. On tuma tun innen awa, to, oo ɗoo yo resine, oo jiwo, dewgal sunna e farilla. O toro, oya wi'a okki. On tumaati, landuɗen ɓe teŋe, ɓe ballataake nde ko, ɓe teŋe nde ko. On tumaati, seedeeɓe ɓen sino ɗon, ɗoɗen dewgal ngal. No waɗiren ɗon. Sabu on ɗum qala ta'ala, Allah to non o wi, "Wa in hakamta", si a ñaawi, "fahkum", ñaawo, "baynahum", hakkunde maɓɓe, "qisti", no nunɗiri. Sa ñaawi hakkunde maɓɓe, ɓay tun ko ñaawugo jooni ɓe ari ya ñaawo, ya ñaawan ɓe, ñaawir no nunɗiri, ta ñaawir sariya maɓɓe wonɗo e tooña. Wa kadhalika, ko non kadi, idha aslama zawjani ala nikahin, si tawi jombindirɓe ɗiɗo, resondirɓe ɗiɗo, ɓe naati ka l'islam, taw heɓe woni ka dewgal ɗon taw, ɓe naati ɓe fof. Fa inna la nata'arradu li kayfiyati sudurihi, en weeɓitanta ko en tefata ko honno ngal dewgal yaltirno, ko honno ngal humirano. Ah, anndi ammaaji ɗin ɓattori ka. Amma in atawna ba'da aqdi nikahi fima baynahum. Amma si tawi ɓe ari ka meɗen, ɓaawo ɓe humugol dewgal ngal ɓe gayna few, fa innana la nata'arradu li kayfiyati sudurihi. Enen en ukkitata ko, en weeɓitata ko, en tefata ko honno ngal dewgal yaltirno, honno ngal moƴƴinirano, en tefata ɗum few. Jooni ɓe ari ka men, ɓe naati, ɓe ari ka meɗen, oɗo inni min, oɗo ko madame on ni. On ni jombuɗaa mo ko 2002. E ngal on ene, ko honno humino ɗon ngal? Ko honno ɓe humno ngal? Ko honno jelwanɗaa teŋe? Ko honno waɗirɗaa? Ko honno wattinɗaa? E ngal teŋe ɗum few. O wi ɗo, "Ah, min, en tout cas, dewgal woni hakkunde amen. Mi jombu mo. No men jombirta, ko interdit." O wi ko noon kadi si tawi ɓe naatu ka l'islam, ɓe ɗiɗo no ɓe naati ka l'islam, en tefata fes, en weeɓitanta ko e ɗaɓɓutugol ko honno ngal dewgal yaltirno, sadara, ko yaltugol. Ko honno ngal waɗiri, maana honno ngal waɗiri. Wa tawaffuri shurutihi, e timmugol shartiji maggal on, fima sabaka ko attino ko, ene kono hari waliyu no toon, ene kono a wanno teŋe, ene kono hari seedeɓe no woodi, ene kono ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, en alaa tefude fof shartiji maggal ɗo. O wi tun e humno dewgal hakkunde maɓɓe, gasi en ƴetta e ɗon globalement. Lakinnana nanzur fihi waqta tarafu'i. Kono en ndaara ka dewgal, waqtu fewndo ka ɓe wullitondiri ɗon e goɗɗo wulliti e hoore. E wi tarafu ko naɓindirgol kalam. Ka ɓe naɓindiri, ɓe addindiri ka meɗen ga, ɗo en ndaara ɗo. Aw waqta islamihim, ma fewndo ka ɓe naati ka l'islam ɗon, ndaaren ɗon ko honto ha sengo hongo ndaarete. Na ka shartiji to dey. Fa in kanat zawjatu tubahu fi hadha al-waqti li adami al-mawani ash-shar'iyyati uqirra ala nikahihima. Si tawi oɗo debbo e fewndo ka ɓe ari ɗo, hiɓe wullitondiri, ye ñaaw hakkunde maɓɓe. Maa ka ɓe naati ka l'islam kamɓe ɗo non ɗo, en ndaara enen o debbo. Alaa wo e haɗooji sharia ɗin ko haɗata o gorko jomba mo. To en alaa. Wonaa ɓe neene gooto, wonaa ɓe baaba gooto, wonaa ɓiɗɗo koto makko, wonaa ɓiɗɗo jaaja makko, wonaa yaaya makko, wonaa neene makko to soko, wonaa mahram wo, wonaa mo muñdi. Hay huunde alaa ko woni hakkunde maɓɓe ko tawata l'islam jaɓataa kamɓe ɗon ɓe jombita. Tawi alaa few. Li adamil mawani shar'i. Tawi alaa fes. Si ko noon, uqirra, ne gasi, alhamdulillah, e wakkile. Ɗofte Allah e Nelaaɗo, waɗe dewal. Kono en alaa wiigo jooni hawa humituɗen dewgal ngal ma serte fes. Li anna ibtidaa an-nikahi hina idin la mani'a minhu. Sabu fuɗɗagol dewgal ngal ɓay jaka en tawi hay huunde ka sharia ko haɗata haa ɓe jombidirgol alaa, jaka sincugol dewgal ka ngal fuɗɗinoo ɗon, alaa no ko haɗaynoo ton. Idan fala mani'a min istidamatihi, haray kadi alaa ko haɗata ngal duumagol. Ɓay alaa ko haɗaynoo ngal sinceede, Allah waɗi ngal sincaama. Haray ɓay alaa no ko haɗaynoo ngal sinceede, ɗum haray alaa kadi ko haɗata ngal kontingol. Sabu na no woodi goɗɗum ko tawata no jaɓee ka kontinugol, kono tawa jaɓataake ka sincugol. Hunaka umur, yani, tuqbal istimraran, Wala tuqbal ibtidaa. Si en ƴetti misal mum, mo jombi sonnaajo, ka madhab Imam Malik, mo jombi sonnaajo, o waɗirani mo teŋe on kosiri, ma beere. Si tawi ɓe yiidaali, en anndi ado ɓe yiidude, ko yo ngal firte, ibtidaa. Kono si ɓe wondi haa neeɓi, wona ɓe jiidodi, en anndoy ko on teŋinuɗaa mo, ko sewi, molanaaki. Jani noon, pesa ko fanɗo kilo 50. Maa ko casier jowi henken. Ɗo, halas. Ɓay ko ɓuuɓata ko yooli noon. Jooni ko en wii mo awa, ɗum ɗon en haykii ɗum ɗon anilaama few. Jooni a waɗanay mo teŋe yeru makko on. Innen wona o debbo, teŋe makko o, ko fanɗi o, ko fanɗi, mankata 1 million. Ƴettu 1 million jonna. Yani, ma ubiha istimraran, walakin la yubahu ibtidaa. Idan ɗo noon, ɓay tun jaka alaano ko haɗata ɓe sincugol dewgal ngal no law, ko sharia alaa ko haɗata, idan alaa sharia haɗata kadi ngal continuegol. Wa in kanat zawjatu fi hadha al waqti, si tawi noon on sonnaajo ɗon fewndo o waqtu ka ɓe ari ɓe naati kadi Islam ɗo ma, alladhi tarafa, mo ɓe ari fii yo ɓe e ñaaw hakkunde maɓɓe ɗo, aw aslama fii ma ɓe jebbili e mum, la yubahu ibtida'u al aqdi lahu alayha, dagataako sincugol, fuɗɗugol, humugol dewgal hakkunde maɓɓe, furriga baynahuma, ɓe sendi. Ɓe ari, ɓe ari ɓe naati kadi Islam. Ini o sonnaajo ɗo noon, ko honno waɗi ɗon? O ko men baaba gooto. Anndi fewndo ɗon sellataa ka dewgal sinci hakkunde maɓɓe, ɓay ko ɓe baaba. Idan ko sincanoo kon, ko hoore ko gasta sinca. Idan waawataa continue. Ko en senndu ɓe. Ko noon si ɓe ari e ñaaw hakkunde maɓɓe. O wi'i, li anna man ibtida'i al aqdi yamna'u min istidamati, sabu haɗugol, sincugol, fuɗɗagol finde hakkunde maɓɓe, ɗum haɗay continue gongo. Ɓay tun ɗum ɗon no haɗa dewgal, humugol dewgal fuɗɗe hakkunde maɓɓe. Jooni noon kamɓe ɓe waɗino ɗum, ɗum ɗon haɗay kadi ngal continue, ɗum haɗay koye ngal firti. Wa in kana al mahru alladhi summiya laha fi hali al kufri sahihan akhadathu. Si tawi teŋe mo debbo on innanano on, fewndo ko ɓe woni heeferɓe, tawi teŋe on no selli, maanaa ko jawdi dagiindi, ko ko Lislaamu qirriti wonde ɗum ɗo ko jawdi haanadi huutoreede, ɗum haray akhadathu, o ƴettay teŋe on. Maanaa o teŋirno mo otowal, ma moto, ma teere, ma mbuuɗi, ma conci, ma téléphone. Ɗum ɗo fof aray ko o innannoo mo kon, fewndo ko ɓe woni heeferɓe, ɓe humi dewgal ngal e hoore keeferaagal ngal toon, o innani mo on teŋe ɗon, si ɓe ari ñaaw e ñaaw hakkunde maɓɓe, e wiya yo jontu tun teŋe on. Li annahu wajaba bil aqdi, sabu teŋe on waɗɗori, sabu humugol dewgal ngal hakkunde maɓɓe. Wala mani'a min istifa'iha lahu. Haray alaa ko haɗata henditagol on teŋe ɗon wonande sonnaajo on o hetta. O sonnaajo on hettugol kon ko waɗɗornoo sabu humugol ngol ɓay huma non. Wa in kana fasida, si tawi noon woni on teŋe waɗanooɗo, fewndo ko ɓe woni heeferɓe, ko teŋe bonɗo, o addi misal on fi haali kufri, ka alhaali keeferaagal, tawi ko bonɗum, kal khamri wal khinzir, o sehara ko beere o wanno mo teŋe, maa ɗum ko kosewi, fa in kanat qabadathu, faqad istaqarra, wa laysa laha ghayruhu. Si tawi hari o hendinoke on teŋe, o huutori, teŋe o ñiiɓi, ɗum ɗon gayni. O ƴantataa hannde kadi goɗɗum goo. O maraa haqqe si wonaa beere ɗum non. Ko beere o yawanno teŋe. Ɓe yari, o yarino beere nde. Maa o yeeyiti, o duncitori. Maa ko kose wino, o ñaamii ngi. Maa o yeeyitii ngi. Haa lanni, istaqarra. Ɗon non tabitii wonde ko ɗum non woni teŋe makko. O alaa haqqe hannde kadi ƴantugol goɗɗum goo. Li annaha qabadathu bi hukmi shirki. Sabu o tami teŋe makko, o hendike teŋe makko on e ñaawoore fewndo ɗon ko ɓe shirkooɓe fof, ɓe fof ɓe gomɗinoode ɗum no dagi na ella, o ɗum huutori. Fa bari'at zimmatu man huwa alayhi minhu. Haray daande mo ɗum ɗon wonno e hoore mum on hisi e ɗum ɗo hannde kadi, ƴantataake ɗum hannde kadi. Wa li anna fi ta'arrudi lahu mashaqqatan wa tanfiran anil islam. Kadi ko fii honɗum hayta coko cokonde ɗen ɗum, sabu nano e weeɓitanagol en e ɗum ɗon, ɗaɓɓita tampere no e muɗum. Tawi kala naatɗo ka Islam, en nodde mo kanko e ɓeyngu makko, innen awa ene jooɗee ɗo, ene ko honno jombidirno ɗon? Ɗum ɗo e ɗum ɗo wanno, ɗum ɗo e ɗum ɗo wanno, ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗaano, ɗum ɗo ko honno, ɗum ɗo ko honno. Tampere no e muɗum waɗi. Kadi o wi ella goɗɗo goo, wa tanfiran anil Islam. Ɗum no waawi kadi ka raɗo yimɓe e Islam. Ɓaawo ɓe ɓe no, he, min mi nafaa naatugol Islam, kono ɓay mi naati ɗum jooni ɓe wona tefugol, gasa ɓe senda mi e ɓeyngu am. Gasa ɓe ina ɗo jooni o, no min gerdi noon, ɗum manaaki jooni, tappu mi alaa naatde na. Kono welam. Ɓay noon ko noon, si tawi jooni ɓe anndi hay si tawi o naati ka Islam, o heddoda e madame makko, ɗon no gasa. Alhamdulillah, no gasa si Allah no winndani mo yo naata, o naata. Fa yufa anhu, yaafete tefugol ngal dewgal ɗon, kama ufiya an ghayrihi min al a'mal al kufriya, wano ɓe yaafora noon e piiji goɗɗi goo, golleeji keefeereyankooji ɗi ɓe wanno. Ɓe wanno boneeji ɓurɗi ɗum ɗon. Yaw, wi'ugol Allah ko tato. E jokkugol yargol beere, harmina beere, harmina zina, harmina ɗum ɗo, ñaama kose, ñaama piiji ɗi fof. Idan, ko golleeji keefeereyankooji ɗi ɓe wanno ɗum, ɓay Allah yaafike ɓe ɗum, ɗum ɗo, alaa na ko metti, ko rewantee. Wa in lam takun qad qabadatil mahara al fasida. Si tawi noon hari sonnaajo on hendaaki tamaali, o teŋe bonɗo ɗo, ko kose wiyano, kono hendaaki ndi. Maa ko casier 10 beere, ko ɗum hiwrano, kono o hendaaki. O wi, "Fa innahu yufradu laha mahrun mithli." Ɗon haray o farlante teŋe yeru, no wi'ɗen noon naane, inne ndaare, inne wano o sonnaajo hannde, julɓe Allah, mo jombi wano o. Ko jel o wata teŋirde mo. He, o teŋe kan gane yimɓe ko fandi o fas. Inne jooni, awa an e beere maa ko hiwirnoɗaa, ndaar no gerdaa ɗum. Kono teŋirtaake beere, ɓay Allah waɗi no hendaaki, dunkitoraali, Allah soofi mo. Jooni ɗaɓɓo immino jonna mo, ko ɗum teŋe makko. Wa in kanat qad qabadat ba'd al-mahri al-fasidi wa lam taqbid baqiyatahu, fa innahu yajibu laha qistu al-baqi min mahri al-misli. Si tawi noon hari o hendike yoga e o teŋe bonɗo, ko casier 10 oya hiwrino, o jonni mo casier joyi, ɗon no mo duncitori, lutti casier joyi, ado jonnugol mo ɗum ɗo, ɓe naati ka Islam. Ma ɓe ari e ñaaw hakkunde maɓɓe. Ɗo, o hendoto feccere ma ɓen ko lutti kon e mahrul misli. Jooni, en ndaaray si tawi ko feccere o hendino e ko teŋe bonɗo on, lutti feccere, eɓɓe mahrul misli on, innen ko 1 million. Jooni haray ko jelu o dowa hendaade juuɗe moodi makko on? Ko feccere 500 000. Si tawi teŋe bonɗo on, hari o hendike tataɓe ɗiɗi. Ko casier jeenayi, hari o jonnaama jeego, lutti tati. Ɗo so en inni jooni ko 1 million woni mahrul misli on, en fecca 1 million on pecce tati. Woni 300 e goɗɗum mille, haray ko ɗum ɗon o jonnata. Ɓay o hendi ɗum tataɓe ɗiɗi to, jooni haray ko tataɓal luttungal ngal ko ngal o jonnete jooni e mahrul misli. Wa halumma jarra ko wanno pourcentage o. Jooni pourcentage ko hendinoto ko so hendino 20% e teŋe bonɗo on. Si en ñaawi mahrul misli on, ko yo hendo 80%. Si tawi o hendike 70% e teŋe bonɗo on, haray ko luttani ɓe mahrul misli on ko 30%. Wa halumma jarra. Faamike ka? Naam. O wi, "Wa in lam yusamma laha mahrun aslan, fa innahu yufradu laha mahrul misli li khuluwi nikahi min tasmiyatil mahri." Si tawi non hara o innanano ka teŋe few, ɓe woni tun dewgal hakkunde maɓɓe. O inni mo jooni mi waɗoyay teŋe, kono o wowlaali hay fus ko teŋe on. Haray ɓe naati non ka Lislaam, ɓe na, men fof men woni julɓe, kono o min jombuno mo, mi waɗanano mo teŋe hay huunde, mi wowlano kadi, fodano hay fus. Ah, ko honno watte? Jooni ko yen farlan mo teŋe yeru. Ɓay dewgal ngal hari woni ngal alaa, ngal innanaaka teŋe few. Li khuluwi annikahi, sabu yeewugol, ina yeewugol nani ko wongol alaa fes, wowlaaka fii muɗum, min tasmiyatil mahri, e innugol fii teŋe. Jooni o jombii mo, o wonnaali mo, o fodaali mo fii teŋe fes, ɗum fii ɗum wowlaaka. Jooni ɗo ko en ndaaru, innen oo ɗo, o sonnaajo ɗo, ko fanɗi fanɗi o, teŋe makko o ko hasaba kaari, innen jonnu mo ɗum, o jonna. Est-ce que ka Lislaam no sella, ka dewgal humi, hara teŋe wowlaaka fii mum? Dagaaki ka ronke wolde fii teŋe fes. Kono no waawi innde teŋe wowle, kono hara toɗɗaaka hay huunde. E na salla jaɓi ɗo, mi waɗanay jooma mon teŋe nani, men teŋay mo ɗo. Kono hara wowlaaka ko honɗum. Kono dagaaki ka dewgal ngal humi haa gayni festa fii teŋe wowlaaka few, na fodugol, na wowlugol fii mum asalan belew. Kono noon no waawi wonde, ko ɗum wiyetee nikaahu tafwiid. Nikaahu at-tafwiid. Yani jooni, awa men ndaaroyay toon, so Allah jaɓi fii teŋe on, men ndaaroyay. Awa suka on ndaaroyay ko Allah arsiki mo, o jonna e jiwo on teŋe. Ma jooni, ben suka on, o wi haray ɗum ɗon ɓe wi fii teŋe on, haray kamɓe ɓe ƴetti, ɓe ndaaroyay toon, on tuma ɗum ɗon haray problème alaa. Dewgal e homɓe hoto no sen ka Lislaam. Wa idha aslama zawjani ma'an bi an talaffadha bil islami duf'atan wahidatan fa innahuma yabqayani ala nikahihima. So tawi resondirɓe ɗiɗo, heeferɓe ɗum, ɓe naatidi ka Lislaam nde wootere, wano jooni ɓe wowlida konngol tawhiidi on, shahadatu tawhiidi on, nde wootere. Ɓe arɓe fof ɓe jooɗi, almaami wi'e, "Ashhadu an la ilaha illallah." Fof ɓe ni, "Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Ɓe wowlude, ɓe naati ɗum juste, oɗa attaque oɗa. Ɓay ɗo, ɓe heddoto e dewgal maɓɓe ngal. Fa innahuma yabqayani, ɓe heddoto ala nikahihima e dewgal maɓɓe. Li annahu lam yujad minhuma ikhtilafu dini. Sabu wonaali hakkunde maɓɓe lurtinigol diina, oɗa no ka Lislaam woni, oɗa ka chrétien yaagal woni. Ah, ɗo hara ɓe fof ɓe naatu ka Lislaam. Amma noon si ɓe luutondir naatugol ka Lislaam, ndaaren. O wi, "Fa in aslama zawju kitabiyatin," si tawi jebbilike julɗi moodibbo debbo chrétien jo, ma debbo juif jo, moodi makko jebbilike naati ka Lislaam. Walam tuslim hiya, tawa kanko debbo kanko jaɓa naatu ka Lislaam. Ha, baqiya ala nikahihima, ɓe hetto e dewgal maɓɓe. Li anna lil muslimi, sabu no woodani julɗo, gorko julɗo, an yatazawwaja al kitabiyata, nde o jombata debbo e yimɓe defte ɓe. Ibtidaan, gila ka fuɗɗoode. Julɗo, hatta wonaa wonde ko keefeero ɗum tan. Julɗo, mo tawata mawɓe mum e sordaaɓe mum fof ko julɓe. No sella koye mo yaha o jomboya debbo juif jo ma chrétien jo. Ah, si tawi hay ɗo ka sincugol no daggo, itti e sikke kan jooni ɓe fof no ko ɓe chrétien ɓe. Gorko julɗo on kañum, e gorko chrétien jo naati ka Lislaam, idan o, ɓe hedda, on ɗon debbo on heddagol e juuɗe makko ɗon, e ko ɓeyngu makko, min baabi awla, ko ɗon ɓuri handude. Idan, ɗo ɓe heddoto kadi e dewgal maɓɓe ngal. Fastidamatuhu li nikahiha min baabi awla. Si tawi sincugol ngol no dagii, continuegol ngol ɓuri handude dagagol. Ɓay e wi'ino wonde no woodi ko dagotoo ka continuegol, on dagataako ka fuɗɗagol. Kono kala ko dagii ka fuɗɗagol, dagii ka continuegol ngol. Min baabi awla. Amma non, wa in aslamat kafiratun, si tawi debbo keefeero, o julɗi, Tahta kafirin, tawi himo e ley dewgal gorko keefeero. Qabla dukhuli, ko adii, tahta kafirin qabla dukhuli, fa in aslamat kafiratun tahta kafirin qabla dukhuli, batala nikahu, batala nikahu. Si tawi debbo keefeero wonɗo e ley gorko keefeero, o julɗi ado ɓe yiidugol e daɗɗi, dewgal ngal ɗon. Inne, gorko chrétienjo humani debbo chrétienjo. O yano Amérique, o yano France. Wona ɗon, ɗum debbo on mo France, gorko on Amérique, debbo on yaha bayana tun, ɓe inna, o inna min l'islam welila. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. O nodda moodi makko. A, min ɗo mi naati ka l'islam. Ko on wiɗa an kadi? Na ɗum de, na ɗum fewndi. Dewgal ngal woni. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol toon ko o wi, "Wala tumsiku bi isamil kawafiri." Li qawlihi ta'ala, "Fala tarji'uhunna ila al-kuffari la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahum." Wota on yiltutu ɓee ɗoo rewɓe julɓe, natton ɓe jonniton heeferɓe ɓen ɓe wonda e maɓɓe dewgal. Sabu, la hunna, wonaa ɓe sonnaaɓe julɓe, hillun lahum, dagani ɓe worɓe heeferɓe. Wala hum, fay ka tentingol, sina ɗorno gaynen, ɓee ɗoo rewɓe julɓe wonaali daganiiɓe worɓe heeferɓe. Kono o yilti fay ko tentini, o wi wonaa kadi worɓe heeferɓe ɓen yahilluna lahunna woni ko dagitanto ɓe rewɓe julɓe. Maana rewɓe julɓe daganaaki worɓe heeferɓe. Worɓe heeferɓe daganaaki rewɓe julɓe. Jooni noon, oɗo woni debbo julɗo, oto woni debbo keefeero, ɓen dewgal ngal boni, o taw yaa toon hannde kadi. Kono wa laysa laha shay'un min al mahri. Kono noon, o mara hay huunde e teŋe de, ɓay ɓe yiɗaani. Li maji'il furqati min qibaliha. Sabu cergal ngal ko iwri ko senngo makko kanko. Kanko bonni dewgal ngal. Ɓay mo bonni dewgal ngal, hay ɓe yiɗaani tawo. Jooni arani teŋe o, ko enen julɓe ɓen ndaarata, ko jonnata mo kanko, kanko jiwo o. Ɓay Allah waɗi o tawti en. Kono na yo janto moodi makko hannde kadi teŋe. Anndi cergal, si tawi sabu muɗum ko iwri ko e juuɗe sonnaajo, si tawi hari ɓe yiɗaani ɗaɓɓude ɗum ɗo, hay si tawi noon ko julɓe, haray o mara teŋe. Ɓayraani humugol dewgal ngal jonnay debbo on feccere teŋe on. Yiidugol ndaɗɗudi ndin jonna mo oya teŋe, oya feccere wona timmu, teŋe timmu. Si tawi gorko o jombi, hara ko gorko julɗo, o jombi sonnaajo julɗo, ɓe humi dewgal ngal. Kanko tawi welaali mo hannde kadi, o niisitiima, o heɓi toon tun, o découragé, ko o inni mi acciti. Debbo on ƴetta e feccere teŋe. C'est ɗo, al furqa jaat min qibalihi huwa. Sabu cergal ngal ko iwri ko e junngo makko kanko gorko. Amma si ko debbo on, min mi yahata toon fes, min mi wondata, min mi faalaaka on, min ɗo accita. O wi, awa, jooni ko mi accite, awa. Yo, a alaa teŋe noon de, ko mi hiwrinoo kon fof, ɗum ɗon mi watta, mi fuɗɗoraade noon mi ka ɗaɓɓugol goɗɗo. Ma damatil furqatu jaat min qibaliha, fala shay'a laha. Ko noon on no nafsu, ko watte ka julɓe ɗo, ko ɗum kadi woni oɗo fii kala. Kanko, oɗo sonnaajo naato ka Islam, fii kala ko o bonniri dewgal ngal, ko moƴƴi. Kono noon ɓay ko kanko bonni dewgal ngal, o mara teŋe. Wa in aslama zawju ghayri kitabiyatin qabla dukhuli batala nikahu. Si tawi gorko, moodibbo, debbo e yimɓe defte ɓen, o naati ka Islam, ko adii kamɓe no ɓe yiɗugol e ndaɗɗudi, hara dewgal ngal boni. Bi maana, ko aks oya masala, zawju ghayri kitabi, aywa. Si tawi gorko ƴettuɗo debbo hara na e yimɓe defte ɓen. Jooni ko gorko chrétien jo jombi debbo majusiya ma wasaniya. Ɓe humi dewgal kono ɓe yiɗaali taw. Ɗum gorko naata ka l'islam. A anndi ibtida'an dagaaki ka gorko julɗo jomba debbo e rewowo sanam, tawa na ahlu kitab. Dagaaki ibtida'an. Idan ɓay tun dagaaki ibtida'an, la yajuzu istimraran. Ɗo ko yo ɓe sende kisan dewgal ngal boni. O wi li qawlihi ta'ala, "Wala tumsiku bi isamil kawafir." Wota on jogito dewle rewɓe heeferɓe. Wota on isma, wota on jogito isma on ko aqdu nikah. Wota on waɗu ɓe rewɓe heeferɓe hara ko ɓe woni ɓeynguuli moɗon. Ɓe heeferɓe ko faandaɗo hara na ahlu kitab. Tawa ahlu kitab ko heeferɓe. Bidun shak. Ko ɓe mushrikuuna, ko ɓe kuffar. Si tawi shirku kafdugol wiigol Allah e goɗɗum, wiiɗo Allah ko tato, o waɗa won wiyete na o shirku o. Kono Allah ittintelen ka dewgal e ka hirsugol, ɓee ɗo o ittintini ɓe, o inni ɓee ɗo ɓe tawaaka. Kamɓe e ɓee to, ɓe jeeya alaa yimɓe defte ɓen, naa ɓe gootum. Ko ɗo tun ɓe sendi. Ɗo non Allah sendi, alaa ko waɗi. Daganike en jombugol enen worɓe julɓe, daganike en jombugol ɓen ɗon rewɓe ahlu kitaabi, ɗum woni ko al yahudu wan nasara. Kono no harmani en non jombugol rewooɓe yiite, maa rewooɓe koode, maa rewooɓe naange, maa rewooɓe leɗɗe, maa rewooɓe na'i, maa, maa, maa. Ko ɗum wano, daganaaka en ka jombe on ɓe Chinois. Chinois ɓe ɓurɓe ɗuuɗe maɓɓe ko ɓe Bouddhi. Maa hunud, Indien ɓe ɓe. Ɓurɓe ɗuuɗe ɓe ni maɓɓe, ko ɓe rewata, wona ɓe mara diina iwruɗo ɓe asama few, ko Bouddhiya, ko ɗum ɓe ɗuman. Dagaaki ka jombe men ɗum fof. Ɓayno dagaaki ibtidaa, si tawino chrétien jo ɓay kanko, kamɓe ɗum na problème maɓɓe. Ɓe jombi, ado ɓe yiidude e ndaɗɗudi, gorko on naati ka l'islam, dewgal ngal boni. Yalli o jonnay mo feccere teŋe. Walla woola fi muɗum ma. O eni, ɓay ɗo cergal ko sengo makko iwri, e qaida on, aray ko jonnu mo feccere teŋe. O wi, "Wa laysa laha shay'un." Wa alayhi nisful mahri li maji'il furqati min qibalihi. Aray no waɗɗii mo non kanko gorko on, jonnugol o debbo shirkoowo ma debbo rewoowo sanamuuji feccere teŋe on, ɓay cergal ngal ko e makko kanko gorko on iwri. Wa in aslama ahadu zawjayni ghayril kitabiyayni aw aslamat kafir tahta kafirin ba'da dukhuli. Anndi ɗo ko wonde ko naane ko fof ko ado ɓe yiidugol e ndaɗɗudi. Jooni non, wa in aslama ahadu zawjayni ghayril kitabiyayni. Si tawi jebbinike, naati ka diina, gooto e resondirɓe ɓen ɗiɗo, gooto e resondirɓe ɗiɗo, kono hara wonaa e yimɓe defte ɓen ɓe jeyaa. Buudi wa buudiyatu. Goɗɗo e maɓɓe naata ka l'islam. Kono hara ɓe yiɗino nde, gasa ɓe jogii ɓiɓɓe. Aw aslamat kafiratun tahta kafirin. Maa ko debbo ahlul kitaabiijo, debbo chrétien jo, gorko non. Ɓe wondi haa ɓe jiidodi, debbo on kañum naata ka l'islam. Gorko on tawa naataali taw. Ɗo haray ko honno watte? O wi, si ko nii, waqafa al amru ala inqida'i al iddati. Haray dewgal ngal, e anndugol ko honno dewgal ngal wattinirta, ɗum no yowitii e lannugol edda on. Hara jooni ko edda on wona e ndaareede. Jooni ko ɗon woni muhla on. Ko ɗon ɓe muññana haa ɓe miijitoo. Ɓe waawi moƴƴi regilde piiji ɗin, hara dewgal ngal bonaali ɗon e edda on timmuɗo. Ɗum, fa in aslama al akharu fiha dama nikah. Si oya mo naatano ka lislaam on, o naati ka lislaam e nder edda on, dewgal ngal ngal duumo. Jooni e wi'i ko buudiyatun wa buudi, ɓe jombindiri. Gorko on naati ka lislaam. Ko ɓaa hari ɓe jombindiri, ɓe wondi e ndaɗɗudi. On anndi ko bee debbo on eddino. Gorko naati ka lislaam, debbo on no e nder edda. Fannin edda on lannaali, si debbo on kañum kadi naati ka lislaam, tawti moodi muɗum, dewgal ngal kontini, ngal waɗaama baɗ, ngal heddoto. Si debbo on wi'i ɗo, min mi naataaka lislaam fes, mi heddoto buudiyaagal an ngal, min ko ɗum mi hooli. Ka edda on timmi o, dewgal taƴi hakkunde maɓɓe few. Ko noon si ko debbo on naati ka lislaam, buudiya, buddhiste on, kanko debbo on o naati ka lislaam, moodi makko no heddi e buddhisteyaagal ngal. Ko yo elɗina. Fannin e nder edda no, si moodi makko tawtii mo ka lislaam, dewgal ngal continue. Si moodi makko tawtaali mo haa edda on timmi, dewgal taƴi hakkunde maɓɓe few. Goɗɗo e ahlul kitab, debbo chrétien jo e gorko chrétien jo, ɓe jombindiri. Illa si ko gorko on naati ka lislaam, ɗum bonnataa dewgal ngal, dérangetaa dewgal ngal fof. Amma non si ko debbo naati ka lislaam, ɓaawo ɓe wondugol e ndaɗɗudi, ɗo debbo on ko yo eddino. Si gorko on tawtii mo ka lislaam, ko edda on timmude, dewgal heddike. Si gorko on tawtaali mo haa edda on timmi, ɓe serti, ko waɗi dagaaki ka debbo julɗo wona e ley dewgal gorko keefeero. En faami ɗum? Wa in lam yuslim fiha, si tawi on tigi jebbilaaki e nder edda on, tabayyana anna nikaha qad infasakha, haray ɓangi, laaɓi, yaltiti wonde dewgal ngal firtike. Mundu aslama al awwal, gila attinooɗo on naatno ka lislaam. Kono hari no habba ɗon, no habba ɗon hakkunde premier mi-temps e deuxième mi-temps. Ka premier mi-temps oya naati ballon ni, puisque o jebbiliki kanko, ɓe serti diina ɗon taw. Kono ɓe edda on, ɓay ɓe yiidi e daɗɗi. Compose ɗon, annda kono deuxième mi-temps on jouirte. E nder on pause ɗon, si oya tawti, alhamdulillah, anndi deuxième mi-temps on haray ko polgal. Si o naataali, deuxième mi-temps haray ko fight, ko défaite. O wi'a, man aslama wa tahtahu aktharu min arba'in wa aslamna aw kunna kitabiyat ikhtara minhunna arba'an. Tawi yette soojo on naati ka lislaam, tawi noon himo jombi ɓuri nayi. Tawa ɓen noon kadi ɓe fof ɓe naati ka lislaam. Jooni, gorko noon, yette soojo jombi, hari ɓe fof ɓe bouddhiste ɓe, indien. Himo jombi njeetato, bouddhiste. O ina, "Min mi yiɗi Islam, Islam weli lam, Islam ko diina kelduka. Min mi naati ka Islam, mi naata." Ɓe nayi fof, accata men. Ɓe fof ɓe yaada ka almaami. O longindina ɓe shahada. Ɓe fof, ɓe wowi, ɓe naata ka Islam. Ɓe woni julɓe. Moodibbo mo rewɓe njeetato. Ɗo, ko yo suɓiiɗo nayo, ɓura ɗum no ɗo nayo. Luttuɓe ngacci. Menen ka Islam, mais newnaaka ko gorko dimo yo ƴettu ɓuri rewɓe nayo. O suɓo ɗon nayo e maɓɓe, luttuɓe mo accita. Ma hara ko bouddhiste jonu, ma ko ɓe fof ko chrétien ɓe, ko gorko chrétien jo jogii rewɓe chrétien ɓe njeetato. O naata ka Islam, hay si ɓe naataali koy, hara kamɓe naata, ɓe heddi ko ɓe chrétien ɓe. O naati ka Islam, ina, men nani noon, haray excellence yo marno sonnaaɓe njeetato. O inna hii, ɓe fof no firta cippo ka an ɗo. Ena jooni suɓe, ɓay jooni, na ɓe ɓe naata ka Islam ɓe, fii yo dewgal ngal konti. Kamɓe ɓen ɗon, no waawi wonde ko ɓeyngu makko. Kono noon ko yo suɓo nayo ɓe petti. wonugol njeeku fof ɗum no e ɓoggol makko, ɗum ɗon ka lislam gasta. O wiide no deyɗan ɓay o wi o jebbinike, mo jogii rewɓe 10, aɗa ko maaki, yo suɓo nawe e maɓɓe, o acca ɗum tun. To haray ko yo on tigi, yo suɓo e nayo, o accita ɗum tun. O wi, "Ikhtar minhunna arba'a", suɓote ɓen ɗon nayo, li anna Qays bin al-Harith aslama wa tahtahu thamani niswatin. Oɗo kadi ko goɗɗo, sabu oɗo Qays ibn al-Harith, o aslama, o jebbinike, o naati ka l'islam, wa tahtahu thamani niswatin, tawi no ley makko, maana e ley konngol makko, e ley dewgal makko, sonnaaɓe njeetato. Fa qala lahu nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, no maakani mo, "Ikhtar minhunna arba'a." Suɓo e ɓee ɗoo nayo. E riwaya goo, "Wa fariq sa'irahunna", luttuɓe fof ɓe accutu. Ɗo jooni kanko anndi ko honno suɓirta. Yeeso so jooni yo yahu, ko ndaara. Hakkunde kucciŋe e kuccangal ko honno ɓuri jannde. Ƴetta ɗon nayo. Wa qalahu aydan li ghayrihi. Nde ma kay kadi woɓɓe goo no xiira no wi'etiri noon. O wi, o wowlani woɓɓe goo kadi arnooɓe naati ka l'islam, tawi no jogii sonna buy ɓuri nayo. O inna suɓo e maɓɓe nayo, luttuɓe fof ko accutuɓe. Wallahu a'lam, ko Allah woni annduɗo on. Enen en anndaa, en torike Allah yo Allah anndin en ko en anndaa kon, o arsike en kadi gollugol ko annduɗen kon. O jaɓana en ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina amin. Nani ɗum o darsu feƴƴuɗo o jumla ɗo kadi. Darsu feƴƴuɗo o jumla 10. Faqad dallasat alayhim uyuba. Dallasa ko niɓɓintinnugol, ko janfagol. Tadlis. Tadlis ko anndugol ella suura mo fanka ɗum. E o téléphone no moƴƴi o, he, o alaa problème. Hara yaani problème no toon. Wiyete tadlis. Nde ko ɗo itta tadlis shuyukh. Jooni ka ngeyguuji tadlis no woodi. No ɗuuɗi hannde. Yeeyooɓe, hara ɓe anndi ella no e ko ɓe yeeyata kon, ɓe suuɗa, ɓe fanka buɗe, ɗum ko tadlis wiyetee. Hari law, fillotooɓe hadisaaji ɓen, kamɓe kadi ɓe joginoo tadlis. Woɓɓe maɓɓe no anndiranoo, wano Ibnu Ishaq. E jooni, si miɗo jogii karamokooɓe, a jogii karamokooɓe, yette bari ɓe ara njowo. Kono namani kadi karamokoojo yette soojo. Si yimɓe ɓen anndi ko e on ɗon yette soojo mi filli ko min, ko on ɗon yewtimmi, ene docteur mo hoola, karamoko makko on ɗon no hoola, kono on karamokoojo makko ɗon on ko yette soojo. Si tawino ko karamoko makko kaari o wino yewtike mo, ma karamoko makko kaarijo bari, ma kaarijo bari, ma kaarijo bari, hara min anndi ɗum ɗo problème alaa. Jooni noon, mi muma noon, mi inna haddathani ahadu shuyukhi. Gooto e karamokooɓe am ɓen yeetike lan. Ko yette bari ɓe tan ko yette soojo. Ma mi inna haddathani man athiqu bihi. Mo mi hooli ɗo yeetike lan. Anon ɗo hooli yette soojo kono nan mi hoolaaki. No gasa ko o woni. Wiyete tadlis. On tigi suuma ɗon, muma ɗon, a wolaani karamokoojo. Donc, yettata ɗo wiyete tadlis shuyukh. No waɗi tadlis no jogii maanaaji, maanaaji. Ɗum woni dallasat alayhi al-uyuba, o suuɗani mo ayibaaji mum. Tawi sonnaajo no mari ella. Telen wona ko awra makko. Tawata, si moodi makko anndii ɗum, jaɓataa mo joom. O fanka buuɗe, paro ɗo ka o moƴƴintinno haa o waɗa beauté plus. Si tawi ko fotooji ɗi wonata. Oɗo jombaade oɗo aray. Musidɗo ngal woni, tan jombo o annda, téléphone jombintaake, Facebook jombintaake. O, mi so jaɓaani mi jombi on ɗo, mi tippata kam on ɗo ngadda, miɗo Europe kam, mi lutte kam, mi jomba kam portol. Tawa hara jaka nder ton, goɗɗum nder ton. O aroya noon. Ɓe ara e mbaldi toon. Kaari, ko nii ɗo wayi. Dallasat alayhi al-uyub. Suuɗu e ella. Ɗum hannde ɗum ɗon ko ɗum woni. Ko hatta goɗɗo suuɗa ella, si mo hula Allah. So on tino hula Allah, o suusataa Allah, o suuɗugol goɗɗo huunde haa fayda laawo, lanndal laawaade, o anndoya ɗum. Kono si tawii on tigi naa hula, ko ni, accu haa o ukkoo. Tawa o ɗum, tawa so okkike, o ukkoo. Allahu musta'an. Ustaz, ɓe marɗo tellade ko wonde. Haray ko ɗum woni lanndaaɓe ko fii wano mawɓe men ɓaawo ɗo, fii affaire ka ndiya ko yaade. Ɓe resa ɓiɓɓe nayo. Goɗɗo resa ɓiɓɓe nayo, maa ɓe resa ɓiɓɓe nayo. Fewndo on saa'i tawata goɗɗo no sooda jiyaaɗo muɗum, no yeeya jiyaaɗo muɗum fewndo on saa'i. Hara miɗo mari suddiiɗo jiyaaɗo. Haray miɗo waawi taaraade on ɗon e nder ɓen rimɓe nayo, kaa mi waawataa? Ko weli ko lanndal ngal jooni, fewndo ɗon, fewndo ko yettosooɓe jaɓi wonde haray ko ɓe yettosooɓe amen. Jooni min, mi jomba rimɓe nayo, yette ɓe rimɓe nayo. Tawa noon jooni kadi yettosooɓe. A jogii yettosooɓe ɗiɗo, tato, nayo, njowo. No sella ka mi taaroo ɓen, mi watta e hoore ɓe rimɓe ɗa nayo. Hay si ko ɓe 20. Kono buy ko non wonno e takkorde ina mi taari, hara ɓe tumbu netti. Ko waɗi hino honto ella on woni? On korɗo, si ko an jeyri mo ka junngo ma ñaamo, na oo ɗoo kontataake, dewgal, aw dewgal humataake hakkunde mon. On yaha Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ko wi'i ko tun e ariga, nde ka woni ko kay bo. Kono si ko korɗo goɗɗo yahuɗaa, addoyɗaa on ko bee wi'a Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ko bee dewgal humi hakkunde mooɗon, ko bee wonɗaa teŋe, ko bee seede ɓe waɗe. On ɗon gasataa ka ko njomboyaa korɗo goɗɗo watta e hoore rimɓe maa ɓen nayo. Ɗum non ari watte no moƴƴi non. Ɓe wi'ata ɓay tun ko korɗo. Aa, ko si ko korɗo maa mo jeyirɗaa ka junngo maa ñaamo. Kono si ko mo njomboyɗaa, on ɗon ko ɓeyngu. On ɗon gasataa watteede e hoore nayooɓe rimɓe. Nana sen faami. E kadi, jiɗɗu jalnu nder ton, puisque wonaa yettosooɓe fof woni yettosooɓe. Buy ton no wi'a ko ɓe yettosooɓe, kono alaa ɓe yettosooɓe few. Ko jillondiri. Ɓay non woɓɓe no heɓori laawol no Lislaamu inniri ni ko nii jiyaaɗo heɓorta. Ukkondiri, yani no wayi wa dammol, ɓe inna dammol hirsaakol, no Lislaamu wiiri non, e dammol hirsiraakol, kol innde Allah jantaaka e muuɗum, waalodii en jiɓike ko honngol e makkol woni hirsiraangol no Allah wiiri non, ko honngol woni hirsiraangol, maanaa dagiingol ñaamugol e ngol dagaaki ñaamugol, mbakkondiri en ronku senndindirde, dagaaka ñaamen hay huunde e mum. Ɓay ko non, en senndiraani yettosooɓe ɓen, pire on e piraté on, ko taw tigi ƴeɓi taara ko ɗon fus, taw taara ɓe, so taarike ko yo haa muuto, yo haa naa yo ɗum ko few, naa yo men. Maanaa se faami ko faalaami ɗo.